Bonjour chers internautes, merci de suivre la chaîne YouTube ngory TV, la télévision des éleveurs, la première chaîne dans la zone sylvopastorale. Et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aux prochaines vidéos. Merci beaucoup. Ko keppudu yo habru kudum adidum ko joni ku anakedimi holo ko hesdi hande e nder majji handi gede kewdi tentay jayindeji men hol ngele hen gedelu gotel ngel burda teskade so wonna mare humaine à la place de la nation sei kalo ko lima e wani joko ada habranno e wiidi journal las yewi noddu mo bundiral alarba hanki to nokku ngenniyo dañi ko yibno yimbi ngari soho doj les échos tentuni meda hewirdini woni sababu sonko yen khalifen barten source awi gode hen kala haali ko bartu wi ka harnge fuddima te yida jeyede e subungoji do sonko jeyaka habibusi yiyaka aydom mbo wadaka ko aydom mbocu jabi so wana wi ko maki ko gujju conseil constitutionnel balududum ko mbida ko koko aydu wi ko dambo kanyum ne wi so tawi maki en yidi gaynude manda mum e dejre koto tonyo yewi daci falwi tena welimbo tena metimbo yewi koko jeyte hen khalifu salne ko wi ma njey ngenni wol ngol sonko erdi sonko ne ko haali e widi walfa tawi dogogol mabi calangol e fenandi jabaka election watta tabimu e widi sudu quotidien sonko wi Sénégal woni kay danger e ko Macky Sall teki rondi kala ko wawi aroydi siftindi wono jayndi yankobe TFM wulabi ton mineni dum deci fal yafunimo te ko weliko wadani hari lasnon abrimen mamburuji MFDC tertinadi do e Ndakaru enquête hemtuni joni non holko wonno fandari seppungo e widi observatoire nundubi njedidi be e jagordo nden kay kisalo ngitti e widi besbi hay manda tatabo be ngompota yimbi njedidi eno nduppu leydi ndi yewi no renti APR no habba kumbida ko les échos habriko ko holbena kam bi maire e bi causer to siège APR e les sukabi ko wana ko dum parrainage bu tribune rutuni alhali union sociale libérale e lamu Sénégal ma nyaawi hande cour suprême bo Dakar taw yowdino kay nyaagundi momtugol arrêté tati lewru mars 2022 jofino tifaji parrainage teno labi arrêté ministériel wawa yabbudi arrêté cour de justice CEDEAO bannode penchu nawgase jetati lewru avril 2021 yamrina Sénégal ndu ittata odo système parrainage bo rewani lawol do e lebbi jeegom tawi nono lawol rewam parrainage o jabatagi donc firi ko subngojudi no mbawi dirtude e wiide maître Abdoulaye Tine tawi non ko gongo weli Allah démocratie Sénégal rututimu tagal te Macky wawa wondido no fawani yimbi condition ngaji jam buri ko wana jam wadde Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass yiliunom to Soudan mineni dañi wuni khalifu dini kono lo solay adori ado ko holon i anneni président Macky Sall hanki batu jagorde ndu yetti Issa Yankobi arti ay hayri arwunindi pour RTS e dow si du triangle sud commune Medina lawol garuniwol RTS no wade financé directement par état woni sababu eradi dum jagordo fina tawawo ndo yadade hen e les structures publiques de presse wahludi numérique en wonde hesdetindi médiaji public natindi hen demde men ngendiji lassa habri men ade guerre Kiev no wadanno exporter kala lewru sa poydudi e nder temedere bele aduno sa poyjoy mak capandi joy diwlin tournesol e o saha non million ngaji nawgas ha nawgas e joy ton badadi bloqué aduno e Afrique yombi Macky jaram libération habri men structure de microfinance vite de Sencred wadanno de proposer client nebi mum yande hesere e bangi finance
punti ha erdiɓe entreprise aji commerçant ji kewɗi mbasi hakkude million-ngaji 3.50 halis men joni non so wona ko directeur général mum hono Issa Savar mbo dig dartini ha waɗi defere coftal ɓalli ngal les échos rutuni Sadio Mané podɗo nannude pelantiji namnam non holɗo yaratay transfert mum mbo laswi Liverpool namni ko million-ngaji 50 euro les échos wi ka haya bambali après to hoti yewen Kalidou Ba no mbeɗu wasiyo neɗɗo hotu teftade wiyoɓe wawa ko wawi kalmbu jiiɗa anya wono ko wawi wono ko woni ɗum non mi haɗuɗo mi siftoro mbawu ko inde radio télévision fulɓe international mi salmoni mi juri ko docteur Djibi Sow rokato mon oɗo revue de presse caforo médecine traditionnelle ko nendey fibrome kyste diabète tension hernie estomac hémorroïde ndero bowalo mankaɗo ngoragu cattiraɗo ɓesngu kala ñewu jettingu ɗum ma safru ɗum e ballal jomum docteur Djibi Sow non jooɗi ko kidira sero antenne tigo o saha noon no tawe Mauritanie wonande jiɗɗu jokkodirdi e mum yo noddu 244 92 81 numéro ma caggal 223 70 85 72 47 bandira jehe kellon